weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrika takkusana yoni tokko billo e nder galle ceerno Mahamoudou Sow godduɗi nde ɓay nder galle Abdoulaye Maliki ko on waktu yoni ha to dumga wural fa e nder galle ceerno Mouhamadoula Amin Ly ha e nder galle Abda Kane ɗon ɗo dumga eko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi ndi Sénégal heedanɓe cellal ɓalli hande o kolliti hofgo balɗe tati ɓe kolliti caɗɗelɗe ɓe guuri koɓe kalde laamu ngu ala hen kala ko gasi to leydi Mauritanie laamu ngu ne yiilo peeje dartinde ɗi accident ji musɗi teskaɗe booli leydi ndi ɗum ko caggal hanki o wonande accident musɗo baɗɗo lawol Nouadhibou noksoɗa ha yooɓi pittali yimɓe tato to leydi Mali hippande jeeyi sababu ha ken tolno e jangguinoɓe jeegomo mbasi en pittali min sonko ɓiɗeɗo Ségué ene tawi nder diwan Bankas jangguinoɓe hewɓe kolliti hen mette mumen ɓe erima laamu ngu nde tamboto ƴiƴam e pittali ɓeena joguiɓe kuuɗi mumen ngala fetilaji ne jangguina e nder leydi ndi to leydi Guinée Conakry sumgoji leydi ndi hanki hollitama rewi lawol ala dukoli ala pomne ala haydara so tawi ko jencude ndi ene ɗamina tan ɗo e balɗiɗi paaɗe so haaji jomiraɗo to leydi Côte d'Ivoire sumgoji sarɗiyankoji juɓɓinoɗi ñande nogas e jeeɗiɗi ndu lewru hande o fuɗɗima yaltude landa Alassane Dramane Ouattara oɗo saaha fuɗɗi arde hen yeeso kabruji men manaw meɗen ha to Niger Togo Benin Ghana ma en jaton to Centrafrique joolam jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen fedde jokkere en ɗam koɓɓillo e gardogola Samba Sada Sy aɓe jogui beelama mawɗo habrude dendagal umma islamique kala e dendagal bandiraɓe julɓe kala ziyara gowɗo waɗede kala hitande ɗon ɗo cuuɗi meɗen koɓɓillo saaha o ɓattima on ziyara gowɗo waɗede kala hitande ɗo cuuɗi men koɓɓillo taw waɗante on ziyara ko moƴƴo gando dokkuɗo hoore mum annabi o sallllahu alayhi wa sallama woni ceerno Mamoudou Sow ɗon ɗo cuuɗi meɗen koɓɓillo hitande hikkande noon so haaji jomiraɗo waɗata ko aljuma jeegom e aset jeeɗiɗi lewru février 2026 so haaji jomiraɗo ɗon ɗo cuuɗi meɗen koɓɓillo ɗo henna ɗin ñalɗi ene mbaɗa e dow inde teddungal ceerno Ibrahima Hadiya Sy kono ne kadi ceerno Alpha Siré Kane imam ratib mo koɓɓillo e ceerno Daya Dia mo Dabiya kono ne kadi ceerno Hamidou Ka to Dakar ene wonde ceerno Abou Bassoum to Kanel kame ceerno Sidi Moɗi to Horkoƴere ene wonde ceerno Abou Ba to Horkoƴere kame ceerno Bocar Saltori Satol e dendagal bandiraɓe ha tenti kadi maire commune mo Dabiya aɓe bismi hen dendagal almameɓe koɓɓillo kala e ko taari koɓɓillo dendagal umma islamique e dendagal almudago ha tenti noon koɓɓillonaɓe e ko taari koɓɓillo ñalɗi ɗi noon koni hen ɗen jaari ñande 5 février 2026 so haaji jomiraɗo ko nden délégation iwata to Dakar ɗon ɗo galle e Yero Ase Diallo to Pikine faade toon to koɓɓillo so yeehi ha woni sanga 8h ko nden ɓe giwata ɗon faade toon to koɓɓillo sanga 15h ko nden délégation yettoto ɗon ɗo galle ceerno Mamoudou Sow ɗo henna caggal muɗum noon soɓe dusodira ceerno nden moni kala fatata galle mum gam fofto yaade so haaji jomiraɗo ñande jeegom lewru février hawrata koye subaka aljuma ko silkiji Qur'ana ɗon ɗo galle ceerno Mamoudou ɗo henna so yi ha juulama takkusana waɗe asrul jum'a futuro caggal gueeƴe waɗe jewte jamma annabi o sallllahu alayhi wa sallam ñande jeeɗiɗi nde noon ñande woni conférence cérémonie o e bandiraɓe kala Qur'ana jangge duwoji mbaɗe silkiji mbaɗe mbaynigu hakkude ceerno e yimmom kala woto manki ɗiɗo henna ñalɗi diine ɗon ɗo cuuɗi meɗen koɓɓillo ɗo henna
kawis Allah cuuliɗo e kiiɗo hen lekki mbiyaki gorelte noon ko kawisaji mawɗi goni e muɗuma gorelte ko haako moƴƴo iwroko to koridinoro a yitat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte ko haako moƴƴo ala rewam ala effet a wulnat tan an joguiɗo caɗele AVC jogui caɗele cardiaque tension ɓandu jaaɗol tuƴiɗo mo yahata jama ni juma ni jokkoyde en ɗam mo nangata taare janowo yogay rafiji kewɗi kala gorelte ko kawis mawɗo tan woni e muɗuma an joguiɗo ƴiye musoje ɗaɗi ɗi dognata ƴiƴam kala mum de sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah gorelte hewɓe hutottoɓe ɗum kolliti jiiti men koye mumen on mo nangata taare yogay rafiji goɗɗi kala sa yeehi to Google a waɗi www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala muɗuma so tawi ko tongoɗe gorelte jiɗɗa heɓde beele mbawa jokkodirde mabɓe so tawi gonɗa koto Espagne jokkodirta koye Amadou Touré mbatta ko plus 34 643 29 22 96 so tawi noon gonɗa koto Belgique jokkodirta koye Monta Samba Ba mbatta ko plus 32 466 17 00 52 so tawi noon gonɗa koto Sénégal Mbour jokkodirta koye Seydou Ndaw 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto Ndendori ene tawi nder leydi Sénégal jokkodirta koye Salif Diallo mbatta ko 77 901 74 67 so tawi noon gonɗa koto Kaolack jokkodirta koye Khadidiatou Guissé 77 693 55 12 so tawi noon gonɗa koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thiobana mbatta ko 77 428 85 88 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngaydo 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men eɗen daña hen jama salade aadi ɓuuri fittude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuudo jinneji wi ko fittata aadi mo adodire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina gando bindi laaɓaɗo leɗɗe jaadinde ɓalawala danwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sidde rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe sattaraɓe dewle kala ceerno Amadou Tidiane Diallo no yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceji musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkuji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men ustara jippiɓe leecce kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani on golduɗe prostate hay sino prostate ma koko ɓunno ala ko heddi so wonano opération jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so ɗon maltana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuri jinneji e nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac son jokkude nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yadde kala ko kaajeɗa ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuri jinneji yawno ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche kala ceerno Amadou Tidiane Diallo andini dendagal kilineɓe mum ewɗo saaha mo tawe to leydi France sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Nouakchott ne tawe ɗon mi yii ko ne wiye ceerno Abdoulaye sa yiiɗi jokkodirde mum mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuri jinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon mi yii ko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wuuri jinneji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala enen tawi ɗon ɓi nene makko ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo woni konne wiide sanne mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique
Moyen-Orient, Océanie. jam nyalle mon musidɓe tedduɓe amde nogase jeenaya bowte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyi yonti kumpital mene ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba wonande diɗɗal cifte daari e gardugol Abdoulaye Ndiaye nonne kadi Haali Abouba nonne kadi kaw Amadou Diara e dendagal yaadi mum kala Yahya Ndiaye wela segene ko nonne kadi wonande diɗɗal cifte daari yuɓɓini ɗeɗo hen balɗe kala kirɗeli ngam bismade yiɗɓe mum e sehilaɓe mum ha tenti noon wonande kay koɗo mabɓe tedduɗo gewɗo toon to Belgique biyeteɗo Coumba Yero Nalla Sow on caggal nde yetti toon ɓe bannimo hirde ñande asende taw kadi ko hirde wonande pulagu cifte daari wande fayida hanki o kadi caggal yewtere cifte daari ɓe mbaɗinimo hirde taw kadi ko laccire ha ko oɗo saaha noon so tawi tan ko hedde hitande ko on nanani Yahya Ndiaye cifte daari en wondi kadi e Haali Abouba kami hoddu kaw Amadou Diarra Ndiaye gandon kam oɗo saaha ala ko nanguiɓe so wona laccire ha ko hanki ndi kono kadi ɓe gurtini fina tawa mawɗo no fewi ɓe kolliti wonande pulagu andi ko teddungal andi ko jaɓɓade andi kadi ko yewtude koɗo muɗum ɗum woni koɓe mbaɗi ɗum noon ko Coumba Yero Nalla Sow woni koɗo mabɓe kamɓene kadi ɓe kolliti hen alay saago on ɓe mbaɗan ɗum hirde laccire ha ko ɗum noon ko hanki jamma ɗum yuɓɓina ɗon ɗo noksoɗa wonande ñiɓirde cifte daari lamorgo leydi Mauritanie kumpital men eɗen ngala pulara wonande sandikaji heedanɓe cellal ɓalli kolliti hofgo juuɗe balɗe tati fuɗɗi ko hande nogase jeenayyi capantati janggo capantati goho ñande alarba nde ɗum noon ɓe kolliti ko mette mabɓe koɓe kalde laamu ngu e wullitade caɗele mabɓe ala kala ko gasi hen haydara kono kadi ɓe kolliti ngoɗo hofgo juuɗe so tawi kadi ñawdani caɗele mabɓe wona ɗo tan haɗata koko jokkata kono kadi ɗen caɗele kaɗani ɗon tan koko yeehi ha yettoyi wonande jagoɗo gaynaka kamen ndema e jagoɗo awo kala ɗen cete kala kolliti guuri ko caɗele mawɗe no fewi ko kollita mette mumen ɗon e hitande fande nde so tawi kay woni jomiraɗo haaji ala ko gasi hen haydara gartaten koye luural manggal teskangal e yaadiɓe Pastef e koye men El Malick Ndiaye kam woni jagorɗo wonande sursarɗeji ndo leydi Sénégal wo erima wonande kay ɓen yaadiɓe Pastef kala nde gonata neɗɗo goto gusta yogay ceerigu yogay konguɗi gadduɗa ene adda kay ustigu hakkude mabɓe walla mette walla ko nandi hen kala ɓe ndenda fandare kamɓe kala nde ɓe gonata neɗɗo goto gam teskede o saaha mo gonɗen luural hakkude hoorejo leydi kam hoore jaago leydi ɗum ko caggal wonande kanko hoorejo leydi nde o darni ñiɓirde taw ko coalition makko o ɗakki ɗon photo makko o saaha noon hay goto wiyata gondumi koye o walla koye oɗo hen moni kala ene añi kay riwede walla ni ko nande oɗon fannu moɗɗuma garten koye Déthié Fall gardiɗo landa PRP mo ganduɗa oɗo saaha ko jagorɗo e nguɗo hen laamu ɗum ko caggal wonande goto e kolaɗo kuuɓal makko biyeteɗo Ibrahima Ndiaye caggal nde ñimi kay nde ñingi no fewi wonande nguɗo hen laamu jeeyi sababu noon o fadani ha ɓuftani nden ñingore kay o wi ɗum tan ko yo iw e poste mum ko ɓuuri yawde e yaccade gartaten koye Papa Malick Ndour eɗen gandi ko tergal manggal no fewi taw kadi koye landa APR kono kadi woni no jagorɗo e laamu Macky Sall woni kadi coordinateur ko fati banggue Prodac mo ganduɗa hande o catal toppitingal yogay ngaluji tuumaji koko dirtina koko bismimo ñalawma janggo gam hettedemo ko fati milliard uji ɗiɗi ko préje franc CFA taw kadi koye oɗona fannu to Touba wuuro teddungo jagorɗo diƴƴe kame sénare laaɓal Cheikh Tidiane Dieye waɗi toon jilum hanki o ummini toon projet ji ko fati e banggue wonande haɓade diƴƴe yolayru kame pusgu kame gueɗe kewɗe kala ɗum noon koppareje kay banjeteɗe mbaɗi gonoya 65 milliard ɗum noon 65 milliard duuɓi tati duuɓi nayyi gam wallidde yoga e leeɗe hen 15 milliard fayi kay koye ɗeɗe hen leeɗe ko wayno Guédé kono kadi Daaru Khoudossa kame Daaru Mina hay woni leeɗe kala gam wallide ɗen leeɗe so tawi ndungu ari ene teskaɗen leeɗe ko jolatoɗe no fewi beele kadi wuuro ngo
wawa tigi fewnede baldude mum ndiyam dañe beele wawa waldinde ɗen diƴƴe kala jeheten ko ton to kokki eɗen gandi kokki koye diwan Louga jeeya kono kadi kokki ne andira wonande jangde alquranil karim ko jaɓɓoto e kala hitande hikka nde noon wonande ñande asinde jaɓɓima lawol 49 lawol ko fate banggue wonande jonde ganni taw kadi koye dow on sifay tawtorede jagoɗo ndema e gaynaka kame jagoɗo pinale ñeñal woni Amadou Ba ɗum noon ko fate banggue alquranil karim kame jokkodire ndema e ɗin fannuji kala kame pine conce kala e tawtorede wonande ngal duɗal ngal Ahmed Sakhir Lo Louga ko mbiyanum toon to kokki kono kadi ko heɓanade wonande ñalawma daara ɗum ko hakkude wonande ɓen jangguinoɓe alquranil karim kame hooreji lendi kono kadi fannu cetal hestitinde daaraji alquranil karim taweteɗi e nder leydi ndi Sénégal kala duttoɗen ko ton to université Cheikh Ahmadoul Khadim Bamba Khadimu Rasul ton to Touba ngal duɗal ngal heeɓi yamirore oɗo sa ngal wawi rokkirde ko fate licence kame master ɗum noon holliti ɗuma wonande ko professeur Lamine Gueye o saaha wonande ngal duɗal ngal Touba ngal heptina taw kadi koye fannu jangguinde hangal rokkoya seeɗan fagal keptinaɗo taw kadi koye laamu leydi ndi Sénégal catala lambaji leydi ndi wonande kay hankiyoɓe mbaɗi jonde mabɓe nden jonde noon e tawtorede jagoɗo coftal ɓallingal oɗon saa noon ko suɓade hol jogoɗo ardade wonande lamba leydi Sénégal toɗɗa noon ko biyeteɗo Bira Sène on noon woni gañiɗo kala temedere o dañi hen temedere sappo dande ko wala ɗum ko noon mo foɗodiranno on dañi ko 70 woni keɓe so tawi noon ko manga dañi ko 18 o holliti mawo darde mo kala gam moƴƴitinde lamba leydi Sénégal kono kadi ɗoftade sarɗeje dosde gam addude jaam e wonande kay e oɗo hen fina tawa ɗi kombaji konkoji kala saaha holliti mo waɗi hen darde makko mawde no fewi ko fate oɗon fannu garteten koye syndicat ji pelle kewɗe gollotoɗe collectivité territorial leydi ndi kala ɓe kolliti koɓe natanoɓe hofgo juuɗe e wiide porte parole maɓe Moussa Sissoko ɓe kolliti ɗum wonata ko 2 lewru janvier 2026 fanduɗo hen ndu gam hollideɓe si fande nandirnode hakkude mabɓe laamu ngu 15 lewru juillet 2025 oɗo hen ala kala ko gasi hen haydara ken tolno e 601 taw ko collectif taw kadi koɗen pelle kala koko jogori hofde juuɗe mumen ɗum nan koye janvier paɗoɗo hen noon so jomiraɗo haaji jeheten ko ton to Kaffrine Khalifa diine biyeteɗo Cheikh Ibrahima Ba khalifa mon goddiba holliti noon wonande kay rokkiri ken tolno e 30 pouce woni fauteuil roulant taw ko handicapé en ne hen motoje tati gam wallidde ɓen ngakkaɓe terɗe on fannu hewɓe hen kolliri weltare men mawde no fewi ko fate baɗal payodingal taw kadi wonande koye oɗo hen khalifa diine baɗɗo ngal ɗo hen baɗal no fewi ko fate laytola yeeyoɓe dorog e nder leydi ndi Sénégal to garage malien ɗum tawete ko toon to Mbaw biteɗo Rouguiyatou be on noon ko duuɓi 29 yarata o wiyama teeb gam wondemo kay ngandi mawdi ardidi ko fate laytol yeeyoɓe ko fate dorog hakkude Mali Guinée e Sénégal kala kono kadi woni ballidiɗomo ko Abdoulaye De on kadi wiyama hen teeb jeenayo nanggama hen taw kadi nanguiɓe ko gendarmerie mo Kermassar oɗo saha noon ɓe ɓenninama kaso gam fadde toon ñawore mabɓe taw koye dow oɗon sifa paɗen ko toon to leydi Gambie haade men yaade to Gambie gartaten koye wonande leydi Sénégal jeheten ko toon to Madina Gounass wuuro teddungo eɗen gandi hanki ale ɗo yuɓɓinama ziyara ceerno Alhaji Ahmadou Tidiane Ba khalifa mo Madina Gounass toon to bop bandiraɓe giwi yogay jokli kala kono jeheten ko toon to wuuro teddungo Madina Gounass taw yen toon Amadou Sambalo ɗum ko caggal jaltugol aduna wonande Baba Abdoulaziz Kane jaadiɗo ceerno Alhaji Ahmad Tidiane Ba ko hanki noon kanko on Baba Abdoulaziz Kane wira ɗon ɗo cuuɗi meɗen Madina Gounass ma artan men hen wonande musidɗo men Amadou Sambalo to wuuro teddungo Madina Gounass. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sar Abdoulaye Sarr
mi saminima kadi mi juurimama mi samini denndangal bandiraɓe totoɓe Weltare TV weltare ɓe fulɓe annudinma Sir Abdoulaye Sarr kabruji men ɗo e wuuro tittongo Madina Gounass hono duttugol Baba Abdou Aziz Kane mo ganduɗa ko gurnoto ceerno Hadjimo Seydou wurtugaɗo ceerno halifen hannde o hono ceerno Diam Tidiane Ba eɗen gandi o jokkodiri e ceerno men ceerno Hadjimo Seydou guila to ɗo Fouta noon kadi jokkodiri e ceerno men halifen hannde o guila e duuɓe nastirde jangde eɗen gandi ceerno o saaha ene jangga toon to Fouta to wiyete banaji e on saaha mbawi andirde guila e on diwan caggal muɗum noon Allah noon ni kadi ɓe jokkodiri haaɓe gaari ɗo tittongo Madina Gounass Allah waddi ɓe guila ɗanle ceerno e jewte ceerno ñaawoye ceerno fof ko maw tawe kanko hoto ko ma wadde hen kadi ɗemgal makko e yamrode ceerno kanko Baba Aziz Kane wurtima joomi ko aljuma jawtuɗo jamma ene wiyata aset o nde yetti ceerno yetti dendagal kala ceerno yamri hon miñum ceerno Ibou Mas ceerno yo ar hawre wirwirde enen gandi ceerno oɗo saaha kotoɗo Dakar woni ni woni noon e oɗo alerte hanki o wawi wirnede caggal tisbar ɗo to berɗe kesse Madina Gounass e tawtere dendagal bandiraɓe juuɗo kala e kewede yimɓe mbawi kadi julde mum mbawi ko dustemo kadi ha toon to berɗe to wawno kadi arta kadi ha to galle ga kadi fof koye gardagol ceerno Ibou Mas ceerno e yamrode ceerno bandiraɓe juuɗo kala mbawi kadi duwanademo duwanade ɓusu makko duwanimo ceerno nde wonno ko ceerno yara ko dendal kadi yara ko dendagal juuɗo kadi yara musidɗo Amadou Samba Lo Madina Gounass fewde e weltare ɓe fulɓe annudinma Sir Abdoulaye Sarr Ahmadou Samba Lo to wuro teddungo Madina Gounass jayde Weltare TV ne nelde duwaw dendagal ɓesgu Madina Gounass dendagal umma islamique dendagal galle ceerno e ɓesgu makko kanko ceerno Baba Abdoul Aziz Kane jaltuɗo ɗum biraɗo hanki o toon to ɓerɗe Madina Gounass leydi Gambie gouvernement mum ne jogui fayre mawde ɗi corti e nder nde hitande 2025 ɗanle ɗe ndewani lawol laaɗe kewɗe teskama giwata koye leydi Gambie takko maaje ɗe Sénégal jaɓana Mauritanie Maroc on saaha pay toon to Espagne gam teskede hewɓe kay keddi koye ɗe diƴƴe woni hen keddi koye diƴƴe maaje kaɗɗe leydi Gambie woni hen koye maaje kaɗɗe ɗe leydi ndi Sénégal woni hen keddini koye maaje kaɗɗe ɗe Mauritanie toon to Nouadhibou woni hen koye maaje kaɗɗe ɗe leydi Maroc woni hen ni keɓani yettoyade toon to Espagne ɗo paano holliti ɗum noon wonande ko fayre mawde caggal won laana iwno ko ɗon leydi Gambie guila 17 lewru novembre 2025 hewɓe kay ne gonno e makka ene faya noon beele wona kan tigui woni joolika ñande nogas e tati nogas e nayyi ndu lewru toon to Joal waɗɗani Mbour ha ganduɗa ken tolno e yimɓe 12 woni yitaɓe ne maayi 30 awa ene guuri kono kadi heddiɓe kala koko majji ha ɗo henna ɓalli men jiitaka taw kono ko windita kam ken wona ujunere e temedere capanɗe jeetati woni ko maayi taw kadi koye ɗe maaje iwɓe toon to leydi Gambie taw andaka taw jomumen holto jiwiri e ɗiɗon sifaji kala muɗɗum paɗena ko toon to leydi Mauritanie accident musɗo baɗɗo hanki o jeeyi sababu tato mbasi pittali men taw koye lawol Nouadhibou Nouakchott kene tolno 120 kilométre hakkude mumen Nouadhibou ɗum koye camion giwnoɗe toon to leydi Maroc ko ɗin ɗiɗi natodiri wonnoɓe autotokos o hay goto hen fiɗɗani nofuru hanki o kadi lawol Espoir waɗi yimɓe nayo gañiɓe hen gañande musde no fewi teskama tan kala ñalawma garɗo ene waɗa tan accident ji musde nder booli ɗi ko fate banggue ardiɓe lande tawa suula ɓe erima laamu ngu ko caɗele mawɗe kay wonande ngol lawol hakkude Nouakchott e Nouadhibou moƴƴani ɗum jeeyi sababuji accident ji ɓe kolliti laamu ngu nde renata pittali ƴiƴam ɓesguji leydi ndi kono ɗum ko noon hoore jaggoɗo leydi ndi hanki o holliti haaju keñoraɗo ngam oɗo saaha kay ko jirtinde findinde e yurnitade e nelde délégation ngaji ko fate ƴewde jeeyi sababu ɗi accident ji e kala saaha joɓotoɗi pittali yimɓe taw kadi koye ɗiwdi taw kadi koye dow ɗi booli jagorɗo yangara o hollitino ma yaltin taw ko appareil ji kesi kay ɗine loydo ko fate code de la route taw kadi koye dow sifa technologie ngam haɓade ko fate ɗi accident ji e ko nandi hen kala kono kam kala ñalawma garɗo ene ɗeɓa ɓeydade e nder booli leydi ndi taw kadi koye leydi Mauritanie laana ɗimma taw kadi ko ɓen wangiyankoɓe tule ceene ɗaɗɗe kono ni kadi kaaƴe towɗe bertiɗe taw kadi koɗe leydi Mauritanie Europe naaɓe ken tolno e 1jeegom jettima hanki o toon to Bawal Ladde Woje ngal attara ɗum noon koye saison 2025 2026
wonande kay ɓen wangotoɓe eɗen ceene wi cheikha ma Allah yaro holliti wonande ɗum ɗo henna ko fartange wonande finoɓe toon ne ƴellita faggundu leydi ndi taw koye dow oɗon sifa gendarmerie national finoɓe toon to Zouayrata ɓe kolliti ɓe paddima hewɓe kay e yiilotunoɓe kanŋe ɗum noon koto keerol hakkunde leydi Mauritanie Algérie ɗum ko caggal kolce bamɗi noon ko hewɓe haaloɓe wiyoɓe kay won oɓirdeji kanŋe kewɗi peeñi hedde banggue keerol Algérie Mauritanie ɗum jeeyi sababu noon corti hewɓe kay yahoɓe yiiloyade kanŋe taw kadi ɗum woɗani gendarmerie holliti faddi men hewɓe rutti ɗumen laamu leydi Mauritanie noon erima wonande yimɓe mum nde mbata taccude keerol keeri leydi mum kala hen taccuɗo keerol leydi Mauritanie yo andu kam kala ko hefti ɗum toon ko kañumen hen ɗiɗo yimɓe ɗiɗo noon mbasi pittali mumen ɗum koye école Moutara Wul Dadda ene tawi nder Nouakchott taw koye bâtiment goto ɗum noon koye cuumu bonɗo kay ɗiɗo noon mbasen pittali waɗi hen noon gañiɓe no fewi kono haɗo hen andaka taw ko saabi gon cuumu délégation toppitiɓe nden kay kisal pittali ɓe kolliti sapeur pompier kay ari law kono noon taw kam ko bonanno ko boni ha ɓurti ni hen keddoɗen koye leydi Mauritanie garten koko fati banggue gouvernement leydi Mauritanie yonnani hay seeɗa haalande nde Israila haali ngam wiide kay kañum e hoore mum ne heptini wonde Somaliland ko leydi jeytidi hoore muɗum ndin leydi ndi ganduɗa jeytaki hoore muɗum wonde jagorɗo affaire étrangère mo leydi Mauritanie Tunisie kame Union africaine kala kolliti jonnani nden haalande Mauritanie kañumne holliti nden haalande Israila haali ɓe jonnani ɗum hay seeɗa kuntala hoorejo leydi Mauritanie Mohammed wulde Cheikh Al Ghazouani ñalawma hande o tawtorama dokkirgol jeenari taw ko prix singiti ngal duɗal 2025 ngal duɗal jangguinowala ko fate fannu alqouranil karim l'islam kono kadi ko fate science technologie ɗum noon ko hitande hikka nde taw ko yewete e oɗon fannu ma en garto e oɗon kabaru so tawi kay haaji jomiraɗo o gartaten koye cimtol ngol yaltini ɗum hitande ujunnaje 25 taw kadi ko ONG goto mo Espagne holliti hitande hikka nde ken tolno ujunnaje 3 e capanɗe jeenayo neɗɗo woni wasɓe pittali men taw ko iwoɓe leyɗele Afrique jiguinoɓe fandare nadde toon to Espagne kisa keɓani dadde hen teskama noon hitande hikka nde ko maayi ko ne usti nde limore ko tuggalma tan janvier 2025 ha yettinima 15 ndule ndu gonɗen woni ko windita ken tolno ujunnaje 3 e capanɗe jeenayo suka Afrique najo maayi to maaji koye ɗe maaje kaɗɗe laaɗe ɗeɓe jahanno hikka noon teskama ustugol mayɗeli no fewi e nder maaje kaɗɗe ɗeɗo henna leyɗele iwde Afrique tan faade Mauritanie Maroc ha yettoyo toon taw koye ɗina fannuji kala muɗum sengiwi to leydi Mauritanie paɗena ko toon to leydi Mali yogay syndicat ji jangguinoɓe leydi ndi kolliti metti men mawɗe no fewi ɗum koye hippande wande ñande aljuma nde nden hippande noon jeeyi sababu ha ganduɗa kene tolno e pittali jeegom taw kadi ko ɓen jangguinoɓe mbasi hen pittali men tono ko wiyeɗe seega ne tawi noon e nder diwan mo Bankasa ngal pelɓodiral ɓe kolliti matériel uji kewɗi hewɓe gañima hen kamɓe noon ɓe kolliti ɓen jangguinoɓe jogui tan ko bikuji e kayeji ngala kaptorɗi ngala fetilaji ƴiƴe men poti ko renede e ɗin fannuji kala muɗum ɓe erima noon gouvernement leydi Mali nde renantaɓe pittali ɓen jangguinoɓe e nder leydi ndi kala opération moɓe inniri fuga kene o opération taw koto banggue lanandi wowa o waɗi piyande bomboje mawɗe no fewi e nder diwan mo Tombouctou ha to Kitta Kala ɗum noon noko mbiyata Sore Bogo toon noon ɓe kolliti mbaɗi toon piyande mawɗe no fewi toon ɓe kolliti ɓe keeɓi hen fandare mabɓe nde ɓe jinno nde ko ala ɗum kono e nder région de Kitta kadi ɓe kolliti toonne kadi ɓe mba toon fiyande mawde ha sono ko mbiyata Intahaka toon kadi ɓe kolliti ɓe keeɓi fandare nde ɓe jinno ko fate banggue wonande nden fiyande ɓe mbanno groupe armé leydi Mali holliti waɗi fiyande wonde to ko mbiyeɗo Sandare noon tawete ko région de Khaya ɓe kolliti ko sanga 14 h ñalawma ko nden tigui ɓe mbaɗi nden fiyande e wiide état majeur général armé leydi ndi
holliti ɓe mbari hen kono kadi ɓe bonni matériel uji kewɗi no fewi hewɓe dogi ɗacciɗon ɓalli maydi e gañeɓe ene tawe e juuɗe mabɓe kamɓe armée leydi Mali kene tolno 680 camion citerne woni kay ko wawi ɗoftede ha yetti Bamako ɗum ko hanki o ngam wallide kadi Bamako a wawa hebde ndelam ko ɓam timmuɗam no fewi yogay station ngaji jeeyiɗi carburant siftini mon nde hitande 2025 e mayiɗo nde hitande wonde leydi Mali dañi caɗele mawɗe no fewi ko fati uddere e nder leydi ndi hakkude muɗuma e pelle joguitiɗe ngam uddugol yogay nokkuji faggudu leydi ndi woto kay ko fate carburant nadde lamorgo ngo jeeyi sababu ha otoji kewɗi gaari kami nokkuji kewɗi demirɗi kala jogui caɗele mawɗe no fewi kono ɗo saaha kam laamu leydi Mali holliti hay so woni kam wonande kam kuɓɓam lam heɓaka no yiɗirani kono kam ustima no wano e lebbi jawtuɗi ɗi henna ni henna paaɗena ko toon to leydi Guinée Conakry ñande 5 lewru septembre wonno ko 2021 ko ndeno kanko général Mamadi Doumbouya o derguiti laamu Alpha Condé guila nden noon ɓe gonno koye laamu fadde ha laamu laamiɗo taw kadi ko laamu kartal joƴƴini ɗum jeeyi sababu noon campagne de gasi nde ko hanki ɓe jeehi suɓoyade hol gonowo hoorejo leydi mabɓe taw wona kudeta wonane suɓa banggue militaire taw kadi ɓiɓɓe leydi cuuɓi ɗum hanki noon woteji ɗi teskama rewi lawol no fewi waɗani dukkoli ni kareli siftinde mon noon ɗiɗa hen sumgoji landaji tati mawɗi ɗi tawtora ko kaɗa tawtorede ngam wiyede timminani sarɗeji men landa Cellou Dalein Diallo IFDC kame landa wonande Alpha Condé Arc-en-Ciel no wondi kadi landa Sidia Touré ɗiɗo hen keɓani tawtorede landaji jeenayyi tawatɗi kala ɗiɗo hen ala hen kala landa gowka yaade ɗiɗo hen sumgoji hanki o noon Mamadou Doumbouya wooti kono konngol gotol o haalani o hooti galle makko gaddiɗo cetal sumgoji o holliti wonande kene tolno 85 e kala temedere wawi nottade ɗi sumgoji kono hewɓe kolliti ko yalti ko heewani limore nde noon ne ɗamina ene jokki taw ɗo ha balɗe ɗi ñalawma janggo walla ɓaawo janggo ma sumgoji ɗi jaltuno hannirta ni henna ko adine weeta ene wona ɗi sumgoji ne nogase jiɗi nde ko piyande mawɗe nata nokkubireɗo som foniya ene tawe nder baliyeji ɗi Conakry ko groupe armé goto waɗi ɗuma ɓe noon mbiyama teb kono anda ko jeeyi sabab ɓe mbaɗi ɗum ɗona sumgoji goɗɗi wonɓe orgal sumgoji ko leydi Benin campagne puɗɗiɗe toon guel ñande nogase jeegom ndu lewru décembre 2025 ngam heɓanade sumgoji sarɗeyankoji kame local woni mairie ji kame député ji ɗum noon waɗata ko 1 lewru janvier fanduɗo hen ndu 2026 so haaji jomiraɗo o ɗum noon ko campagne puɗɗiɗo gila tan ke wona hande balɗe tati walla balɗe nayya kono kadi landa ka ganduɗa hiwama taw koye sumgoji présidentiel jogoɗi laatade avril 2026 kono kamne wawi tawtorede sarɗoyankoji kame local kan landa noon woni landa gonnoɗo hoorejo leydi ndi woni Boni Yaya kan landa wawi tawtorede taw kadi koye oɗon a campagne to Côte d'Ivoire sumgoji sarɗiyankoji baɗɗi ñande nogase jeeɗiɗi aset heccanki jawtuɗo ɗin sumgoji gasi ha laaɓi ko wona ɗum ko noon jencude ndi fuɗɗima yaltude gila hanki jamma fayi hande noon andama oɗo saaha kay ko landa Alassane Dramane Ouattara ƴamtuɗo dawal nayaɓal laami fiila lefol laamu ko landa mum ari yeeso e ɗiɗo hen sumgoji ɗi ganduɗa no jencude ndi so tawa yaltude ha laaɓa ɗo ha capantati ndu lewru ma gas ha laaɓa ɗo e joyiya lewru fandu ndu ɗen gueɗe kala ma mbaw rewnede lawol kala ken yaha hen deuxiéme tour e ko nandi e ɗeɗon gueɗe kala muɗum paaɗen ko toon to Nigéria to Niger wonande to Niger caggal batu jagoɗe ñande aljuma jewtuɗo hen o hoorejo leydi ƴetti pellital oɗo sa passeport électronique mo AES de leyɗele tati kay koko lawɗinte nder leydi ndi wonande ɓiɓɓe leydi so jiiɗi ɗannade to ɗi mbawa ɗannanade passeport mo ganduɗa ko leyɗele tati ndendi ɗum Mali wonande Burkina Niger taw kadi koye dow sifa lawɗinde ɗum taw kadi koye nde hitande 2025 seɓɓitinde no fewi tottogo ko cummusɗo waɗi no ko ɓeɗeɗo agowe
agowe kaveli nayo mbasen pital min sukaɓe tatoy debbo goto mawɗo waɗi hewɓe gañiɓe ɗum koye lome hoore mum wonande sappo pompier e jagoɗo tambiɗen nden kay kisal ɓe gaari nokku o sana ɓe guddi hen enquête jaaƴo no fewi gam ƴewde kay ko jeeyi o sababu andaka noon ko jeeyi sababu nguɗo hen cuumu ha yimɓe nayo hewɓe gañi ɓe mbasen pittali mumen to leydi Ghana kene tolno e capanɗe ken tolno 140 taw kadi ko punto ɓe goni nangaɓe to Accra laamu ko leydi Ghana 37 ordinateur woni ko tetta e mabɓe 15 téléphone wawi tettede mabɓe nokku ɓeɗo tabora kamɓe ko ɓeɗo lassi heeɓi ɗi nokkuji noon ko hen ɓe nanga kamɓe ɓe jogui ko layti funtoɓe to banggue neldiɗi haalisaji funtude yimɓe to banggue visa ji e jeeygu gueɗe ɗe godani o saaha ɓe tottama sariya leydi ndi to Centrafrique sumgoji présidentiel juɓɓinama hanki o nogas e jeeɗiɗi nduɗo hen lewru décembre toon to RCA woni Centrafrique ɗin sumgoji ne ɗofti ɗum sumgoji sarɗiyankoji kame local ken tolno e million ngaji ɗiɗi ken tolno e million ngaji ɗiɗi e 80 ujunere neɗɗo jalti gam suɓoyade hoorejo leydi muɗum ne hen noon fosten hoorejo leydi laamiɗo mandaji ɗiɗi ne ƴamta dawal tataɓal jencude ɗon e ɗamina ɗo ha 5 lewru janvier fannudu so jomiraɗo haaji jolam jaberi ponɗen jaɓɓade ko musidɗo men Alhassane Oumar Mbodj ma en garto e maggo so haaji jomiraɗo o jeheten ko toon to Ukraine hakkude États-Unis de Amérique Donald Trump hanki o joɗodima e Volodymyr Zelensky hoorejo leydi Ukraine ɗum ko toon to Floride ne tawi nder Amérique ɓe gari noon koye dawal gongal ko fate jaam hakkude Ukraine kame Russie kono ɗum ko noon Donald Trump hoorejo leydi Amérique o holliti wo haalde Vladimir Poutine waktuji ɗiɗi ko adi omo joɗodo e Volodymyr Zelensky gam wadde taɓal beele jaam ene arta e hakkude ɗe leyɗe ɗiɗi woni leydi Amérique walla mbiyen leydi Ukraine kame leydi Russie kono ɗum ko noon Emmanuel Macron erima batu keñoraɗo ɗo e daroɗe ndeɗo hen hitande ko fate banggue caɗele Ukraine kame kaldigal kala ngal toon to Floride beele jaam ene wawa duumade kono kadi taw wonata e funtede to banggue Ukraine Birmanie sumgoji lawɗinama toon hanki taw ko sumgoji sarɗiyankoji kame local ɗum noon eɗen gandi ko junte militaire wanno kudeta guila 2020 kamɓe jooɗi noon leydi hande gondi e guerre civile kulɓiniɗo no fewi lundo ngo noon holliti hay cukalon tokosen ne gandi ɗi sumgoji ndewani lawola ɗum ko caggal nde lundiyanke mawɗo nanga udda kola ɗum ko noon la junte militaire ɓe kolliti ko kamɓe tigui gañi e ɗiɗo hen sumgoji to Mexico subaka hande o altina ko train woni ko raayi toon sappo e tati neɗɗo mbasi pittali men 9 mbawi gañade hen ken tolno e 150 neɗɗo gonno e kaɗon laana taw ko laana jordi to Gaza ken tolnande hitande wonande Hamas ala gardi ɗum ɗum ko ala gardiɗo ɗum ko caggal nde warano Ismaila Hananiya ɗum noon o warano ko toon to Tehran laamugo leydi Iran ko wona ɗum kono ɓe cuuɓi Yahya Sinwar onne kadi ko yontere fawi hen wonande bomboje Israël jooɓi fittano mo guil 2024 2025 kala ɓe ngala gardiɗo kono ɗum kono e nder jonde mabɓe ɓe kolliti ñande 10 janvier koɓe suɓotoɓe gardotoɗo catal ngal Hamas Donald Trump hakkude Netanyahu woni Benyamin Netanyahu hoorejo jagguɗo leydi Israël ɓe jindiri oɗo altina hande o toon to Floride ko taɓal ɗimmal taw koye plan Gaza Donald Trump ko hen tigui woni koɓe kaldata to Corée du Nord hande subaka hen jeng woni hoorejo leydi ƴewdima misilaji ɗiɗi bawɗi woɗɗude no fewi taw koye maaje kaɗɗe leydi muɗum ɗum koye subaka hande o musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kumpital ngal min gaddanno moon kikiɗe hande o ɗo yesso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sar ketkimalaki jaam yo jamal hiranena